رضي الله تعالى عنه سيد محمد الحبيب بعمر بيته سيد طه ونبي سيد محمد الحبيب بسيد محمد الكبير بسيد البشير بسيد محمد الحبيب بشيخنا عمر الرجال رضي الله تعالى عنه الله أجيب جمع حنكي بأني أمقف أرضه داق ودار يدل تنظر ربه ونعم الله مدينة كافر محمد وبكي نواده ينبي الجود بإداكا لتمدين إداكا لتلاشته يوم بيو نتنظر بلتي لكم على أجيب وجمع حنكي إن شاء الله تعالى alhamdulillah rabbil alamin yeɓen ko ɓe nangue TV ennani no ceerno haalir ni nde won tanu sehnama tijani garɗo Daka garɗo Daka dakodade e julɓe to Daka to to ladde to ɗum addimo beltodirade Daka alhamdulillah rabbil alamin masyaallah alhamdulillah masyaallah jama ka heewi tep hobbe masyaallah hobbe ngari no moƴƴi masyaallah jama ka heewi tep alhamdulillah rabbil alamin masyaallah tanu fe'anama tijani en ari hawride e Daka o dakoɗaɗo yimɓe to Daka to ha Daka o gasa ceerno siraji am haalil asko makko ha yetti sehnama tijani machallah alhamdulillah rabbil alamin ko weltare ko ɓeydare alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah ɗen yaade ƴeewen sen mbawaje duusa e nder duusa handana jamanu heewi tep machallah alhamdulillah rabbil alamin haɗen yaade men mbaɗi duusa e nder duusa ƴeewen artude inchallah mawla jokkude golloɗe alhamdulillah rabbil alamin rabbil alamin yeɓi hen koɓe nangue TV oɗo yen ñalawma aljuma 17 lewru avril taw ñaƴƴiɗe nogas e jeegom alhamdulillah rabbil alamin ko janggo tan woni kirndol Daka Momadina Gounass alhamdulillah rabbil alamin bandal julɓe ngari no moƴƴi machallah jumaga heewi hande tep alhamdulillah rabbil alamin ko weltare kono ko ɓeydare kono kadi en nani gila joni weltare nde machallah hollirde wonde tanum Cheikhnama Tijani ari ala ko addi ɗum sowona dakodade yimɓe toon to Daka to ala wona arde wona to wurgade ala ko Daka to waro dakodade yimɓe eno ceerno yamiri ceerno no haalir ni ɗum woni ko weltare kono kadi ko ɓeydade alhamdulillah min wadde firti Daka o gila joni o fuɗɗima wadde woni Daka o gila joni o fuɗɗima welde machallah wadde ko ɓurɗum so Allah jaaɓi ma ar inchallahu mawla no yeewen ko nangue TV ko weltare no feewi weltare mawde machallah dental Côte d'Ivoire naɓe nayi lawol ngara julɓe kam gari no moƴƴi hande kadi juma ka heewi tep machallah alhamdulillah rabbil alamin bandaɓe kala ene belti mo jiiɗa fof ene welti tigui rigui machallah oɗo duusa ceerno alhamdulillah rabbil alamin on jii machallah juma ka heewi tep alhamdulillah rabbil alamin salatu o hande ko juulal jumagal kadi ɓurata kadi so Allah labɗo jaaɓi
ko weltade kono kadi ko ɓeydade tigi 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 alhamdulillah alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV mbaɗe j'aime mbaɗe partagé mbaɗe abonné inchallahu mawla kala ko dogata e nder Daka o guila nde fuɗɗa ha sake humpata en inchallahu mawla men kadi naata e Dakaji ɗi kamƴe foof natan hen mbaɗen mabɓe jewte guila to guuru mabɓe toɓe gimmi to haade ɓe cincide Daka o hano ɓe guinnaɓe gunɗo ceerno mawɗo inchallahu mawla foof mbaɗen ɗum e Nangue TV bandiraɓe kala yo pamir noon kono kadi jiɗɗo kadi yen jetto Daka mum so waɗi en vocal e 78 119 0065 haalni en inde Daka mumen tan inchallah men namdo ha jettoɗen ɗon mbaɗen mabɓe yewtere inchallah mbaɗe Nangue TV jomum kadi yeeɓa koreji mum yeeɓa seeɗa mum yeeɓa yimɓe wuuro mum no gondiri e nder Daka mumen inchallahu mawla yiɓen koɓe Nangue TV ko weltare ko ɓeydare kala e saaha inchallahu mawla ɗum noon ceerno ara joni so lahu lamɗo jaaɓi inchallah siraji an ceerno hamme keɓe machallah no wowi wade kala subaka kamɓe kewonde yesso ɓen ɗo gara machallah yontaɓe ceerno alhamdulillah min wiyataɓe yontaɓe ceerno alhamdulillah alamin skay nunɗuɓe ceerno alhamdulillah alamin skay alhamdulillah alamin machallah nda ko jooɗi jaɓɓalen alhamdulillah alamin tigi rigui ndeysan Ba Mamadou Moustapha Sy to Dakar machallah si machallah Ba Mamadou Moustapha seydi si alhamdulillah si machallah jinnaɓe men moƴƴo machallah chauffeur ceerno ngara ceerno Ismaïla ba alhamdulillah alamin machallah Ismaïla chauffeur ceerno alhamdulillah alamin machallah on ceerno oto mum feeñat joni machallah alhamdulillah alamin ko weltare tigui rigui e Daka momiɗen Gounas Sindia 1942 wadde on saaha ko duuɓi 64 kono to banggue laamu ngu wiyatno ko 65 en walla ha jeegom en ɓe ɓeyda hen duuɓi ɗiɗi walla hitande alhamdulillah wadde ko weltare ko ɓeydare tigui rigui alhamdulillah alamin machallah nde ko yoodi ceerno ari skay alhamdulillah alamin machallah alhamdulillah alamin machallah skay alhamdulillah machallah ko e makko jippi haala luuɗu karkado haalaji fo subhana man daga Baba Hamidou machallah ceerno Bachir ceerno skay machallah ndeysaan en jiiɗo jinnamen moƴƴuɓe machallah ɓe ganduɗa en mbaddu men jewte Baba Mamadou Moustapha Sy to Dakar ndeysaan machallah en jiimo ɗo jinnaɗo men Baba Hamidou Mam Safa o ndeysaan to France on kay jiimo ɗo ndeysaan France immi en jiimo ɗo ndeysaan jinnaɓe moƴƴuɓe yimɓen hottinɓen kono kadi yewɓe Nangue TV no fewi to France to ha to Dakar to machallah kam hen jiiɓeɗo goram machallah ɓe jippoto ko legal men Moussala to galle siraji ɗaha en ɗo ɓe jippoto ndesan guila gurdam jinnaɗo makko ceerno ɗaha to ɓe jipporno ha joni kadi ɗon kadi ɓe jippoto alhamdulillah min noon duuso garano nani duttoɗen nder juma to ene heewi tefte yimɓe toon kadi jokken golle duuso inchallahu mawla alhamdulillah rabbil alamin machallah ji machallah kewede de alhamdulillah alamin machallah ji sako inɗel he wona alhamdulillah rabbil alamin skay tigi ni tigi wayano alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah machallah ji skay sikar ñande aljuma woni juulede alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV ko weltade kono kadi ko ɓeydare inchallah oɗo saaha ko kaaƴe sayfiwde woni rendinede wonande ɓen rakkoroɓe kaaƴe sayfiwde jiiɗoɗe e balɗe o saaha ɗum woni rendinede oɗo saaha ɗo kon Fatiha salatul Fatiha duwaw bato
amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Dendagal imam kam arti jurade Ceerno mawɗo radiyallahu ta'ala anhu. Machallah gartugol Ceerno Ibnu Umar Ceerno machallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Ceerno Ibnu Umar Ceerno Abdoulaye Diallo Ceerno Tidiani Kaw. Alhamdulillah rabbil alamin. Machallah. Amin. Alhamdulillah, masyaallah. Kejuran Ceerno Maodo radiyallahu ta'ala anhu. Alhamdulillah kami endap juuɗe yirmondirde yafondirde machallah. Evet, benar. Alhamdulillah. Ceerno Ibnu Umar Ceerno Abdoulaye Diallo machallah.
alhamdulillah min ceerno Ibn Martian centi joni kaw alhamdulillah min yeɓiyankoɓe Nangue TV beltanama sanne sanne machallah on ji walla ceerno dental ngal machallah otoji ɗi motoji ɗi machallah kala banggue mo jarɗa machallah alhamdulillah natin feni fe ceerno ari alhamdulillah machallah alhamdulillah ceerno Ibn Martian alhamdulillah alhamdulillah min Allah alhamdulillah boleru ɗo machallah alhamdulillah inchallah que en jiide looɗe alhamdulillah Fatiha salatul fatih Allah jabu doa alhamdulillah machallah yeɓiyankoɓe Nangue TV weltare ɓeydare machallah ceerno Ibn Martian alhamdulillah alamin oɗon ñalawma aljuma mo gonɗoɗa ko janggo tan woni kirndol Dakar mo Madina Gounass bandal juɓe ngari no moƴƴi ndeysaan goto fof nan yiiɗa salminde goto nan yiiɗi haalde haaju mum alhamdulillah alamin en beltini julɓe en beltanima bandiraɓe kala machallah bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe daka jaam dakoɗen rew jaam e cellal e kisal Allah ɓuɓnana en daka o bang yo bang machallah alhamdulillah alamin alhamdulillah alamin en garde julɓe en garde duuso ha ɗo inchallahu mawla ha ɗo e galle ceerno machallah on ji alhamdulillah alamin bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe tinodiran nangodiran yiɗan bande ko yiɗanda hoore ma Allah jarama on jarama